en puɗɗirima e indigeno laamɗo lamminɗo kala laamiɗo kanko goto woni jonɗo hoore mum e nder laamu muɗum laamɗo mo juumata faljata jogiiɗo mbo wasata dokkowo mbo gaynata en puɗɗirima e indigeno tedduɗo teddinɗo aade en juule Mouhammadou cuɓaɗo on woni ɓurnaɗo e winder koddonulaɓe timmode annabaɓe en jetti nene baba ɓen gaddan men woodede oɗo duna en calmini hilifaɓe men diine aada e dendagal rewintoɓe jewte men calminirama juuɗe ɓernde bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi aadi kala yontere kala e oɗo waktu bandiraɓe émission men juddu jeeri bismim hande kadi juddu jeeriji sikki ala men jiiɗo juddu jeeri gandanɗa hoorema so mbiyam ko juddu jeeri mbi toon ala kono ko juddu jeeri manggal walla mawɗo mawɗo mbiten on woni hoɗon Dj Kisma Dj mi salminima assalamu aleykum bandiraɓe fulɓe yeewo Ayaw Pindi TV caggal yettude Allah e niraɗum ɗo mi yettude nene baba en calmini yeeɓiyankoɓe men foof kamɓe mbawi wonde juude baba Adama mbani mba Oumou Dieng malgré que ala yettode seydi si noon tigui Kumbis Babou Kumbis salminama non mi salmitima mama Oumou aneɓe kawam Kisma ɓe gondumi ɗo e plateau ɓe fof mi salmini moni kala min juurima ɗum e kawam Dawda mi salmini nenam Aissata yimɓe fof dal mi juurima noon ɓiɓɓe fulɓe yeɓotoɓe Ayaw Pindi TV ɓiyam dewɗo hen noon ko Amadou Touré caggal yettude Allah e julde Mouhamadou Rasoulou sallllahu alayhi wa sallam mi salmitimama an mama Oumou mi salmini kala ɓi pullo mbiyo mbiɓe mbiyama toon e duune baba Adama mbiyama jamal kisal woni e mere hasa assalamu aleykum wa rahmatullah juddu jeeri mawɗo joom i a salminama assalamu aleykum bandiraɓe fulɓe yeewiyankoɓe Pindi TV on calminama mi salmini deɓe rendume plateau he mi salmini wagalle o fof noon tigui bandiraɓe sehilaɓe sikki ala en natata joni joni e bundi yewtere nde holko woni yewtere men hannde yewtere men hannde ko fate violence sikki ala sen nani violence cikkiten tan ko hakkude debbo e joom galle mum kono hannde garɗen kadi e banggue rewɓe gongol ari men gartu kadi e caɗele worɓe woto worɓe mbi en jingui hadde koye banggue rewɓe garɗen bandiraɓe violence sen mbi noon wiyete ko neɗɗo hakkude mum e joom suudu mum ina waɗi kono kadi bandiraɓe violence ina waɗi sah haysike rewɓe koye mumen ina pawdire koye mumen violence holko firti violence hewɓe ina kaltaw ganda wadde kalkin lorlo neɗɗo wona tan piggal kalkin wat traumatisé neɗɗo guile furade neɗɗo ha e guiddude ɗum ha e wadde ɗum woni hen gueɗe ɗum ɗon foof koye violence jeeya sikki ala noon worɓe nen jooɗi rewɓe nen jooɗi ma wul ma wel ma yette ha ala no batten dotten konngol Dj Kisma saabu en jii enen hannde woni hen worɓe hay nodduɗi rewɓe mumen normal mbawa ndewta e inde mum mbiyatma he addu podlon he aɗa ƴeew ɓinguel ma o ko kangaɗo mar o nanta goppe naggam e naggam pourquoi debbo tan foti welnade hay gorko ina foti welnade joom suudu mum hol jiiruɗa ɗum Dj eyyi alhamdulillahi rabbil alamin jettoɗo gonmi Allah andi so wiyama viol tan mo viol ne mawni inde nden mawni malgré que en mbaɗani maîtriser loi walla min mi wiyen mi maîtrise ani loi mi salmini Souleymane Jules avocat international de passage hono ɓen gandi ɗum mais bon won seeɗa mo ganduɗen hen alay saago guetoɗen haalde hen eyyi mo viol ne mawni ha ganduɗa so tawi wiyama viol tan yimɓe mbaɗa imaginer ko plus profond ɗo ɓolɗum guidoro ko wonɗo hakkillaji jahata toon hakkillaji jahata eyyi mais so tawi wiyama viol no mbiɗani Oumou furade cukalel ko viol furade joom suudu muɗum ko viol otta e neɗɗo kalda e muɗum on façon haala ko viol wallahi naata e galle neɗɗo tawa tintinani jomum so portemi plainte ko viol donc so tawi wiyama viol ne yaaji après bon ko faari hakkude rewɓe e worɓe koye needi he woni mais won wonɓe ɗo machallah Sénégal naɓene ɗo ene gandi hakke debbo pourata ko rewɓe mumen kaldete mumen no poti haaldude mumen ni kalata ko dade less luhata dade dow kono noon kadi rewɓe kadi furotoɓe worɓe mumen ne woodi
kisma a fuɗɗim jingudde koye banggal rewɓe garɗen koye banggue rewɓe garɗen hannde non hatta kam bon min haalde gonga o ɓurinimi quoi par ce que neɗɗo kam saɗa hokka yeru hokku yeru e hoore ma nde noddirta joom suudu ma min joom suudam mbiyamami ko malaɗo non noddiratma andi inde wawa ɓurde malaɗo welde eyyi donc ko malede dal ko malade mbeɗa salminoma de passage wiyaade kam malade on kam jarani ken ƴewane inde waccore eyyi noon kono tawɗen ko taniraɓe in noddir worɓe mumen inde waccore rewɓe ɓe in noddir oɗo mumen joom galleji mumen inde waccore eyyi andi won wiyoɓe rewde inde joom galle muɗum directement moƴƴani allah mi yaalamo koye aadaji allah mi yaalamo koye diine kono min joom mais hayso ko aada joɗɗo ça dépend andi wonen cadre ko yo welgor ko mbiya ɗum bébé mais noon foti wonde an sa huccire babiraɗo ngar en tam guila waɗani leyɓe waari sa wi ɗum bébé mais ko noon foti wonde in haani wonde wiide joom galle ma bébé seeɗa dal c'est normal kumbis min de kisma jim ɗo ko fuɗɗima jingude joni omon yalta débat o omon adda banggue worɓe pour gonɗinandem ɗon ko haali ko konngol neɗɗo ina waɗi hen in waɗi hen agressé neɗɗo saabu seigne Babacar Sy wino neɗɗo tant que mayani suusa wonde mi feera warde innamade saabi ɗum neɗɗo won bo kalɗa konngol ha daw maayi tawa anda konngol ko warim ko koye ma ummi won bo ko mbaɗɗa neɗɗo miiji ɗum ha hooti ɗo e joomum taw koye ma ummi wadde neɗɗo tant que mayani wawa wonde mi feera warde neɗɗo mi feera warde innamaɗe hewɓe nen ɗo rafi te sa yi gadduɗen temo rafiji ne keewi ɗo cardiaque goitre cancer en stress uji probléme aji no mbayni kooce te pour min yimɓe so jiɗdiri ina mbawno wuurdude gurdam belɗam yimɓe so tan jiɗdiri gondi normalement gurdam ɗam ina fotno welde kono holko woni probléme aji men te kadi en mbiyata wonɗoɓe yo ndendu jikkuji Allah rendinta renduɓe jikkuji dewgal yaade o e ba alay saago gorko heewani dañde joom suudu mum debbo heewani dañde joom galle mum Allah rendinat sa yi Allah jomiraɗo en rendini ɗum ɗon goto fof ko foti mottilde goɗɗo wadde dewgal ko foti timmidde goto men fof ko foti timmidde goɗɗo eyyi ummo andi nane min ƴettam yeru ko yam quoi nane avant en puɗɗo émission mbiɗam kismas mbiɗa darta satuji ma tan mi jalata quoi holko tagi aɗa jalla ko jallatma ko e ko min ko ɓe jaldanmi ɓe sa ƴeewi ɓuuri hewde mbaddami ɗum koye famille o eyyi mbeɗa yima so tawi mi amde famille am souvent j'ai des bons retours souvent won wiyoɓe mi non kii c'est très bien vraiment min beltanimama neɗɗo ko ni waɗata neɗɗo yo fijje famille muɗum yo jalde mais noon foti wonde no wiyete mais kono noon naata galle tan wi on maayi de on maayi de babgal deƴƴe dogue min komi wawa ko onon cukuron sukaɓe dog mais an ko musi ɓattortuma holko mbawɗa jangguindema holko mbawɗa haaldema haw faama so tawi ko pourali ɗi tan o famata te gonɗa ko waɗɗum violé ko viol won ɗon ina woodi garten e Kumbis Babou Kumbis holno jiirɗa violence uji hakkude debbo e joom galle mum hakkude debbo kadi e société o par ce que hay enen pawdir ɗum e koye men ɗum noon mi hannde wonno baaba ko yibama komi jiiɗo ceerno komi judde jeeri kono komi jiiɗo judde jeeri ɓurɗo kam ɗum tagi haalam hewata hen inde kaw kisma mbar pulaar am laaɓani sa aɗa ka judde jeeri ɓurɗo mo ala kanko ɓuuri kam wawde pulaar aɗa andi nen baaba yi bamum tan heewi ko deeje ko ɗum woni ɗon hannde mbeɗa sikki mi ittat fo rek mi tottamo ala ɗum joɗɗinanima ɗo de yewta ko yimɓe mbawnande holno jiirɗa ɗum affaire ɗum ɗo ko mbiɗa ko joni aduna joni no hawni sabu to moƴƴanno to ha hande nen toon ɗo moƴƴannoɗo neno moƴƴa ko bonanno ko kadi neno bona sabu hande mi sikku ko ɓerɗe ɗe paaɗi yimɓeɓe ɓerɗe ɗe no paaɗi haymo mbiɗa hen yo jaam rewe wattata ko musiba bel ko rewɓeɓe tiiɗi koye walla kadi worɓe men gonko ngala jurum e rewɓeɓe worɓeɓe
on jogi be hen jurum ha joni ko dum ko bimami ko rek ko mojjanno ko nena mojje ko heddi ko non ko Allah andi e joni enen ko mojjat ko wadan men intéressé ko fewnut ko bonnat ko dum wad men intéressé ko bonnat ko dum non bimami joni berde yimbe be ena paadi hay mo biida hen yo jam re won tat ko haala dum koy worbe be ko wonene mabbe ko be mbawmi wiide be sabu to jiiraado wonko heewi gede woni hen affaire wona e hakkude charge uji dépense wonandi mo ala be galleji charge lois ar fawoy dow hoore mo ar woje no ngurdirma besngam fof gonko tamper ka haljuuji mais est ce que neddo fotan jogade maîtrise ha mbawa ƴettude fof kedi ndona dum bu fawanim dum arendi ko woni gonga ko joni wonno aduna ne change no wayli seede parce que basal so heewi tan bandu wulat so bandu wuli non jomum heewi ko lobde so loobi wada hay ko wattano ari yo jom galle yalta galle mun to do yaltata galle do bernde welani jahaado liggotoda do tampinaabe gonduda be duminaabe gonduda be wi holko saabi to ko wondi ko gelande gallo itti dum mo ara mo suuyte yimbe be walla hande wonno yaabi arena watta yimbe be violence wona hakkunde debbo tan e gorko walla suudu dewgal tan fof nana bangeji nana bangeji fof parce que en ji yasala timmi 1 mois e sikki onon fof on jeebin dum debbo natnode boutique in soodo jagga te wona celludo no fewi jagga sikka ko gujju fiya ha de mayde nen leli woni hakkun wurde mayde ko violence aden dum ko violence ten den do jaggande o ya ko gujjut wutto mon fondi dum aden kam gujjut fondata ko wutti nen borni in fondo te khalis gondo e poche mak buri hewdi e wutto ko jarat ko wadde jom men te yani ay pi jomum hanen larmayde fawdon feden ma Amadou Touré anni no jiruda gonal hakkuni debbo e gorko walla hakkuni rewbe e wondi men violence dal koko yaaji hay cuklel toksel ina wade viol parce que e mbiyatma sat nyamlo mojjer nyamlo cuklel won image mbo pawta e hakkille cuklel ha mawne yejjitta dum a fami parfois at furo neddo walla badda e kisma jibingel do mi wawrane mum yom furdum yom jattudum yom wad woni hen gedi taw jomum wadanim haydar ndewna dum e cuhlengel on violence hol no gurduda dum alhamdulillah rabbil alamin ko mi art to dije kisma halanno hala hakkude gorko artude der gal tan wiye kayre on mayi baba ari art don sere sabo azindara wad nombe so be jalti galleji mabbe ko mbinani ko dagoji mi wontata sukabe tokos be jawotobe e der beddo do beddo sukabe tokos be pour to mbalu bowal galle mbarodi der galle si nan don jonno garta galle mbiya an ya bone kebda bowal fof ko yimbe parma bor ya yupno besum ma gonne der galle dum wona ko ndi yonde do on encore kadi mbab kadi so haali ngatat mbab so haali ngatat kadi wone rewbe ya ha gorko haalde mun wayno jami jon ha kaldon ha gorno e juma ha hankri he don bindine finance ba gon biaka jarto hen amemi point beldum kon hay worbe baddum de ay don non son goppi don onon didi no mi yaftak mon dum biar yaltri hen biar yaltri ba ma wi ma muk bara nati kan de gacca fawtal ka kurto to kurto da bone ma fonda mu jam arurtu me jam galle ma dak babu sahabi nata don ko kalda ko gong kon dum don ko burim ko hewde yide o do saha jon gorkin wad dum debbo ngara kalda e debbo ngowna dum hoor ma ha wo ha hedda kay dar wona dewgal pina jaltina e mum ella debbo je debbo je walla badon kisma bom ar wi ma cernam wi ma a wona debbo mo wares dem dum don fof en di dum do debbo je kon mamam an harma yettade serte nokkuji tanko addani gongo fadda rentade mum no mais won yaabi date de mariage en jagge aden mi agnat halde do sito wonto publicité be de heewi e jewti baadi non e won suite som halindo inde wontat odo be de heewi lirdi dum don problème aji baadi non ko rewbe gaddat ko faate problème aji de badadi ko faate dum don en heewi mi tottuma yeru debbo goto won neddo mawdo gummiddo tawmi ciagal leyde halde mak ha resi wim enen dit comme ka resam ha seram dewgal ngal enen dit enen bawi humde dum hakkun men ewa joni do jabinde pour yeb kum dum hakkun mabbe dewgal ngal humande ket waajo ko puntu dum andinan dum ko reeju mum
a faami so haali o wi ala yam jiɗim haw ara ha jignaɓe ngar caggal en fuɗɗo haalana ɗum dewgal men ndo yihde haw natti welede debbo o fino woppi debbo wimo wuyi sa wuyi o wi no en mbawa wondude te mi eggat sehil makko mbo waɗo présenté debbo o wi on kamɓe jiiɗi yumme bam dekete wona gon keɓe andidir debbo yeehi Facebook waɗi feere ha andi jignaɓe gorko noddi jignaɓe kalɗi ɓen mbi ma deglu ɗum gorko refti less aɗa mbeɗen ko sisi goto tan ƴoƴƴo refti less tan bonni tan wi debbo tuumat kam waɗini te ndo saaha ndo waɗande noon debbo ko cowiɗo ɗum ɗon wona violence kono wona ko mbi rewɓe joƴani sabu joñño nde o fotani accude ha bona o yawmo lijjito jinnaɓe on depuis no puɗɗodirde neno fonno yaade o anda fof mon nder on ko tagimo yaade nder Facebook omo yahamo yiiɗo jinnaɓe o famille on o waɗa ɗumen gila avant konngol ngol Dieynaba ruttinte ɗum Dieynaba an no debbo fonno wadde debbo ne avant mo resa c'est normal o anda famille suka gorko par ce que neɗɗo a yettata e makko anda hay goto jinnaɓe makko anda yimmako anda bammakko anda hay mawnigo o adda goto suka gorko tan o wima o ko mawna mais waajo funtim wim so dewgal ngal humam haw ari après so jomum yettima jignaɓe makko jottima o waɗaɓe présenté ay non wiya gorko ne nibbi debbo ne nibbi kono gorko ne ɓuuri nibbide neɗɗo so yiiɗi majjude ala ko mbawɗa wadde kunus jiɗɗo majjude o ona wawa lamnudemo mais ene wawi yiiloyade ko nande kawam kisma wiya ɗum mi hokka munno ɗum seeɗa wiya ɗum ka jinnaɗam walla ɗum yonata kam momma so min ɗum yonata kam min ala kono wi no waɗirno nadde Facebook lijjito jinnaɓe on ɓe guila avant jogoto on hakkille yiiɗade jinnaɓe on no yiitirno ɗum yo awa ɗumen avant haade bonde mais des fois tamit neɗɗo debbo so yiiɗi tan o yiiɗi des fois kanko o yiiɗat debbo mbiyam yo Allah yaafam ɓuuri wadde Dieynaba wini kañum ɓuuri wadde sincére e guille Dieynaba ar debbo ɓuuri wadde sincére par rapport e sukaɓe e worɓe par ce que kamɓe des fois ɓen funtata ɓe wiyete ɓe winma ko ganduɗa an tan jiɗim ɓen mbaɗata ɗum hande ɓen garat wiya je t'aime o en mbaɗi ɗum partagé sa ƴeewi wona haydara joni je t'aime so wimam je t'aime kuppi goɗɗo wi ɗum je t'aime kuppi goɗɗo wi ɗum je t'aime ha sa ƴeewi bon eɗen kutoro je t'aime mais bon yimɓe ganda signification est ce que ko comment est ce que ko enen jeeyi ɗum ni min jeeya en jeeya parce que bon min mbeɗendi caggal leydi nde neɗɗo yiyata ha wima je t'aime ɗo tawat in tiiɗe mum taw en tiiɗe muɗum je t'aime sa wi je t'aime haɗum assume mais je t'aime uji ɗi joni ko ɓerɗe ɗe photocopie ɗi ɓerde mo jiiɗa foof ina waɗi photocopie mum original o nen mofti photocopie o tottuma joni ɗum ala worɓe te kadi worɓe mi jogui jafɗon e konngol toujours mo potɗen ɓe haaldude kaldeten moƴƴoɓe ina moƴƴi ndeysan ha hande nde tawno so gorko moƴƴani ni debbo moƴƴata par ce que debbo e gorko ndendat a faami société wawa moƴƴude golle mo jiiɗa foof koko duysidira debbo duysat gorko duysa debbo wa moƴƴu mais kalten enen e woɓɓe waɓen ɓe noon ɓen gummin men punti ɗe ina heewi dije punti ɗe ina heewi garta hande mbiya debbo naggam e naggam hande jomum was jogade pinal gandanɗa hoorema hande an wi ko wurtiɓe hen ɓe arte dije kisma ara ha naggam mbiya yi no innirton ɗum coofamo coofamo min tan yiiɗ o naggam e naggam iwi jeeri fayiwal ƴeew taw heɓani mum ɗa te taw debbo il faut jogade technique gandanɗa hoorema ayi guufow gaɓɓuli mum neɗɗo so wutti gaɓɓul mum taw wuufani haydara anne ya ƴoƴere gandanɗa hoorema an debbo ya toɗɗo ko safani ɗemgal ma ano mujano halpulare kañum alay saago toɗɗo ko safani ɗemgal ma neɗɗo kaldu punto o janggoye funtede anni janggo ƴoƴere ha mbawa ƴoƴƴo so punto o ari ganda no jaaruɗaɓe par ce que en gonani jamanu joni haari naggam e naggam iwi jeeri fayiwal comme no jirtanni woni hen yimɓe mbaɗɗum e internet o mbaɗa vidéo min wimani fappati ngoloni wona ɗum woni aduna par ce que itta haalma e haalam ittani yaware haalama gueɗel kala debbo bonɗo e aduna gorko bonni ɗum refto hen kala debbo bonɗo e aduna ko gorko bonni ɗum refto haala kala debbo bonɗo e aduna ko gorko bonni ɗum sibbu debbo ɓolo wawa bonnude hoore muɗum en selli on est bien d'accord kono noon gueɗel gotel ne woodi kadi so tawi gorko bonnima
a welsinde ha gorko bonnoma in selle gorko ɓuri debbo ƴoƴde kono debbo ɓuri gorko heewde peeje ɗum ko go enen jaadi ɗon pewjat ɗo peeje mon ha heewa minen so tawi min gumminima tan fewjude so min pewdi feere wootere min mbaɗa éliminer ko ɓuri ɗon ko fof en selle debbo kadi won ɓernde wonde e muɗum e ɓernde gorko joguinde wona jiidani holko tagi on mbawa ɗuman ɗo noon par ce que onon worɓe jaafɗon mo potimɓe wiide ɓerɗe mon ko bultuuf portable uji fof waɗat activé so kesi ha mbaɗi activé portable uji ɗi fof ƴettat mais on kaɗani hen hokkam tan miyettin on kaɗani kato hokkam miyettin ummo jimi wiidama rewɓe peeje ɗe ɓe pewtere ɗe malla haalaji cewɗi ɓe kaalata ɗi ɓe ganda degré ɓernde gorko ɗo tolni ɗum tagi ɓe jaltin ɗum debbo ma walla je sais pas copine ma walla hollum wiyata ɗo hunde yo muusi si wonko heɓani ma walla wonko ɗawɗama o wima konngol ngol ganduɗa kanko ƴewta ko ɓuuri bonde e konngol par ce que ala o wima o gueene même pas 10-20 minutes nana jomum ne har te an ɗo gonɗa ɗo an koko ɓernde ma no hurba mbiya i jam oɗo ko wi kam ko fof komin dugdi ko fof oɗo cuñirtan nen har par ce que debbo o anda degré ɓernde gorko so tolni par ce que nden ɓerde ala e makko kanko mais onon mbaɗ noon onon mbaɗ noon woni konngoli minen worɓe min mbawa aha keñ ay woni hen so felliti muus wone worɓe mbay kono awluɓe ni ar hen ar wone worɓe ɓe ganduɗa ala ko mbawi aduna mum tan sowona gooɗiɗi tati hay gawde so ɓari sa yimo goo wimade billahi sa yimo goo tan o yima capan jarnat ɓe ƴettude jooɗorde pawɗum e hakkude galle walla kippanma wowru yo tawran bele bamna tawrani kam ñamtum kañere ni no ɓenno kon wonko addi ɗum mais wonko addi ɗum aɗa andi haaloɓe pulaare ne mbiya so neɗɗo ne rese ɓe mbiya yo allah ɓe gara ɓe duwo mbiya yo allah hawridin jikkuji mais eyyi kono yo allah hawridin mais parfois noon duwawuji ɗi mi ferakim yo allah yaafam jafɗoni konngol de parfois duwawuji ɗi ratat aɗen pourquoi ratat sa ari a wi debbo yo allah rokki joom galle il faut mbiya yo allah rokki gorko moƴƴo ya ñiiɓi hen mais yo allah rokki joom galle rek ɗum wona duwa gorko moƴƴo heɓa debbo e way tan ko no mbirta yo sabu soɓe mbi yo allah hawridin wasa wonde inde fowru kam yo allah hawridin jikkuji so tawi joni an ko jikkuji mon ɗi nandi on mbawa muñodirde sabu neɗɗo soɓe gondi fof goto seɓora goɗɗo ni an jikkuma wono an so woni jikku bonɗo joguiɗa kanko jogo jikku moƴƴo mais onon ɗiɗo fof so jikkuji mum bondi on mbawa wurdude e galle il faut goto e mon seɓora goɗɗo ne alay saago moƴƴo e bonɗo jaadata moƴƴo e bonɗo jadata oye seɓora oye jikku ɓe gurda mais yo allah hawridin jikkuji soɗi kawri galle o muusa temmettat to pinda fo noon cowru sabu jikkuji mabɓe nante ko ɗum noon woni caɗele sana moƴƴo gorko jogo woni violence eyi par ce que déjà onon worɓe ɓe fonmi wiide ɓe onon worɓe ɓe hankani kom kultuɗo haalde no haal enen fof en jewtat non worɓe ɓe ponmi wiide ɓe on worɓe ɓe ganduɗa kañumen ngala meeɗa wadde belemma debbo hay gorol kadi mbiɗa feeli koyamen e on banggue par ce que saɗa ƴowa gorko ko fotino dewgal mo natta darmo dow mako ha less mako nder mako e boor mako ha ganda holi kanko adendi kumbis awa dañde 100% mais ma yiye mo mantorgal ɗum ɗo mino jatti kam mo mi naate mo geɗi ɗiɗi ngodi geɗi ɗiɗɗen ay innamade wona debbo tan wona gorko ay neɗɗo kalko yiɗ ganda e mum ɗum gandata e mum ay to hakkille wonɗo to ɓernde wonɗo ko Allah tan andi ɗum kalko neɗɗo yiɗi ganda e mum ɗum gandata e mum kedi enen en mbiyata a yiyat boom neɗɗo wima an ko hatma resede a faami walla mbiya gorko a foti resede a yonti resede dewgal neɗɗo yontata wawat wawan ɗum te dewgal so wonti sa resaki joni an nayi wata wonti intérêt te dewgal ko jamade Allah ummin ɗum wadde saɗa naati hu naati hen taw ka naatirde hen jamade Allah sen ƴeewi dewle min feccere hen ko intérêt ji koni jamade Allah jamade rewde wiya ko jiɗi jeeri yakkata hen kusma kisma accu mayde lala ay ɗum woni bonni inde nde accu mayde ɗano a faami neɗɗo natat hunde pour rewde hen Allah ko natirta noon pour rewde hen Allah wot natir hen sababu no wiyama mi yonti walla som natani hen ɗum walla yom natir hen pour natir hen d' abord ɗum ɗo comme natɗo hen sababu ni rewde jomiraɗo subahanahu wa taala ɗum woni base o andi ene wiye jowdi heɓora koye cuwa ko ɓesgo heɓata koye cuwa donc so tawi an a wi a wawato bon wasde wawde nde koye haqqille an
e nder haalama wasde wawde ko psychologiquement est ce que min mbiɗa gerde foyer mbiɗa gerde dewgal mbiɗa gerde debbo walla komi ala joodi mi wawa an hol bangi kalata adendi kismo hun fof ma parne comme hay jibinde ma parna ɗum ma keɓanɗa ɗum hande comme natowe dewgal ay kadoji yimɓe totatɗe jomum in mbima félicitation hewɓin keɓ kado ganda ko firti félicitation firti a ƴetti décision natɗe lawol musgol ngol ɗon mbaɗirma félicité a faami ɗon mbaɗiratma félicité décision mo ƴettuɗa o donc il faut jortuɗa ndefa ha ɓenda ganda ɗo mbeɗen natɗo mbeɗa pari pour jibinde par ce que debbo tan wawi darade wi hande ɓiyam moƴƴat debbo tan wawi darade wi ɓiyam moƴƴata par ce que an andi no gurdinoɗa e joom galle ma a faami hande sa parni hunde sa welam mbiya hande mouhammad sallallahu alaihi wa sallam ala kono mam jibin moƴƴo waliya men amana ala kono mam jibin moƴƴo mo yimɓe fof tubnarat a faami e mbima kaltelɗo aɗa andi hoore ma haalka tan wonɗo kaltelɗo ina andi hoore mum e o ko heddi ko noon neɗɗo alay saago hunde parna ɗum comme parɗo pour nadde ɗum ɗon mi natirani hen intérêt kono noon complément o ko gondiɗo ma gorko so saɓakima hakkille on gondata kono alay saago gorko saɓorma hakkille dije mbeɗen ar c'est que mamaw ɗon ɓe jaaɓoɗon seeɗa par ce que holko saɓi hannde hay rewɓe yimɓe saabi allah ɓe en gaari natere dewgal si hannde wiyama kaari sortanama ñalawma en jamen jamen wonande sehirlaɓe jinnaɓe muɗum fof ma gar i joom galle ma to gandiɗa fof ko liggoto aɗa ene wiyeteno e nden holko woni e nder liggi mi ferakim ay joni dewli saabi allah ala dewli sinab ngoodi dewli sinab ngoodi ma foddo joom galle ma ayi joom gallam ayi ko jontaɗo ayi naggam ɗum ɗon ngoodi eyi joni wiyete nde wiyete holko woni e liggi kono joni wiyete holko liggoto holto ɗannorto e holko woni ko ɗum namdete walla mbima ko neɗɗo mawɗo holko woni neɗɗo mawɗo taw ƴeew juulowo korowo dewowo allah a nanta wiya so ala haalis hay goto wiyatama ko neɗɗo mawɗo aha ewo ɓe nanto holko liggoto ɗum ɗo joni hol saaba ɗon debbo hankkadi so tawi kanko hakkille toko so jogui o tourni par ce que sehillaɓe yummako sehillaɓe bammakko sehillaɓe ɓe o yatata nannimo holko on ko liggoto nannimo intérêt hankkadi kanko déjà so tawi ko pamde hakkille ɓe tournima so tawi so o nandani mabɓe doñal ɗo no wiyete doñal gake to ngabbi ko nande muɗum mo nande mabɓe dieynab eyo ko faate hakkude worɓe daroɓe mbadde rewɓe tengge mele an kay naggam so wonani min koya ƴeew no garɗade a fuɗɗi waade ni a no gartade no jiɗatmamde iwi jeer fay holko pamɗa e ɗum ɗon ko fammi hen ko ay debbo sa yi haɗa resama ko an jogui foof makko oui an jogui foof par ce que an ñammintawo an waɗat an tototomo bonno comci foof joni noon kamɓe soɓe jeehi ha dugɗon onon ɗiɗo o wiyanma an ma gandata ɗo a wayano ni jeew joni ma mbayda hol wima so wona an won goɗɗo rewɓe hewɓe nden ɗo comme deso noon ɓen wiyata so wona an wona goɗɗo kamɓe joni mi anda dal jikkuji mabɓe mais joni sukaɓe wonɓe ɓe moom joni joni haɗam ruttade kisma en artan yimɓe e violence kadi eɗen en naati e hakkude debbe gorko ha ɓurti garten kadi e sukaɓe ɓe eyyi foof koye violence sukaɓe ɓe guila janggoɓe école aji ɗi a faami hay hoddiɓe walla mbo kodde e nder galle a faami in mbaɗ woni hen gueɗe cuhlel nguel suusa haalde aɗa guiddo ɗum aɗa furo ɗum no jiirɗa ɗum aɗum moƴƴani ndarde est ce que wona jignaɗo ko foti wadde sehil ɓiyum ha ittu woni hen gueɗe e hakkille ɓiyum ɗum ɗo woni laawol ay jinnaɗo e ɓinguel makko kamɓe ɗo ko complice de no foti wonde hakkude mabɓe par ce que ɓinguel ma a jettanmo aɗa haalde makko aɗa fijde makko ɗum pour kanko kala ko wawi dañde janggo mo haalnuma mais sa ari aɗa furomo jetta yeeso ma o jinnaɗo foti andinde ɓiyum aduna e jinnaɗo mais il faut ɓiɗɗo susma déjà e mais sa jetti no wiyete kadi yeeso ma o nawa ɗum toya nawa ɗum koloban tillen haalde ma o susata sax o ɓuya o dañta courage pour o haalde ma janggo e janggo so ɗoɗa heewi o haalantama par ce que a rokkanima opportunité pour omo haalde ma omo fidde ma ɗum ɗon mo janda noon tigui sabɓitim garten e kisma tan konngol mum battidiɗo konngol battidigol e ko ndentinta yimɓe e kedi wiide yimɓe toujours wona debbo tan foti ɗiggude
wona debbo gorko ina jogui droit funtidirde joom suudu mum a faami fijje mum so ɓinguel ma ñantima andi ɗo so joom suudu ma ñantima a ñantima machallah yooɗi so joom suudu ma ñantima yahata jooɗo ñammina hen guirma kam eyyi noon mbi ala min mi haalan ñantantoɓe rewɓe yiɗɓe resede nden ɗo in ñantano worɓe mumen in defa ha weel eyyi taw eyyi a wiyata jomum weeli a wiyata joomum te kadi ala min machallah in ɓeydo min kam joom suudam so defti hay so wona joom suudam hay so goɗɗo defi so haali lamɗo men so manki lamɗo fof mi haalta mbiyami ko machallah albarka ko noon mbiyen par ce que ko waɗani fof naati cuisine te so tawi defɗo defti kam yiɗi ko feewa ko heɓani fof o heeɓi toon nguleyki o darima toon ha koyɗe makko muusi donc min konngol battidigol dal mbiyami ko worɓe yooɓe puntodire rewɓe mabɓe ɓe puntodire sukaɓe mabɓe ɓe pijje mabɓe ɓe jalde mabɓe si ɓiye so tawi o suusama wonko kewata o suusata haalande par ce que o suusama so tawi naɗo funtodire mo a waɗimo sehil kala ko nani o ari o haalanma ko nden mbawata haalandema andina ko jiɗɗa haalandema ko ganduɗa kadi ko nafatama ko surtout woni duuɓi hakkude duuɓi 13 walla duuɓi 14 faade duuɓi 17 ko ɗon cukalel jangga ko moƴƴi ko ɗon jangga ko boni ko ɗon andata min de jikku joguinomo moƴƴani ko oɗo jikku mbawmi makko mi wona neɗɗo aɗa yi cukalel hersa haalan jignaɗo mum yahay koddi ɗum gonga ya haalnoye ɗum joni so woni on wona moƴƴo tan nannat ɗum koye korre nannat ɗum koye situation ji goɗɗi effectivement après ɗum mbiyami nani ni worɓe jeeye rewɓe moɗon jalde rewɓe moɗon kono noon onon e rewɓe oto mbaɗe dépassé les bornes no min garte rewɓe hannde ken ñoƴƴuɓe tan min personnellement min mbeɗe fitta somi defanima sah ay amde kay aɗa am omoni mbeɗe ama sukabam amin ndendodira amin mbadda football min dal ko noon jiirumi ko noon jiirumi ɗum tagui somi haalnima alhamdulillahi rabbil alamin aɓe keɗo kadi Allah ne waddi men sehilaɓe moƴƴuɓe sibu nde ɓe gaari hikka vacances ɓe jeehi galle no wiyete Daouda Dia l'honorable député mi salminimo de passage Aissata biyam debbo nde o arti nde tan ñande o arti nde o yettiroma arde ɗum ɗo soften o arde jallaɓa o foti sajade o wi heure o yoni o wone julde mbimi ha heure goɗɗo ɗo waɗi la même chose donc alhamdulillahi rabbil alamin ko waddude Allah waddi min e yimɓe moƴƴude ndeysan eyyi ɗum tagui kankone mbiɗe salminamo mbiɗe jarnoɓe mbiɗe jarno rewɓe makko machallah e wonde Dieynaba kono en calminat tonton Abou Diom ene wonde tata Leyla sibu kamɓe kala ko oñi ɗo kamɓe gonci kamɓe ɗoftata calminen technicien ji mi salmini pinnaɓe dental personnel pindi foof Allah jarama noon tigui bandiraɓe hojomaji ɗi poñi men ha ala no mbatten sowona technicien ji men thiatou mère Awa Sy thiatou Walo Ndeye Fatou Massaly Samba Ndiogane e Samba Diop ewa bandiraɓe ɓeɗo jagguno hannde e kaɓirɗe onon mbiye yeɓiyankoɓe émission juddu jeeri kala ko ferguita e ko tata neɗɗo timmani jiɗɗo ɗum tan timmitat ɗum bandiraɓe ɗum gaddanan ɗon hannde e yewtere men émission men juddu jeeri e saaha goɗɗo inchallah